السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade. eɗen kalɗo seeɗa sifa jangde. Jangde ko teskuya namdoto. Kala harfeere janguɗa ganda ndeɗo harfeere mi janginde. Kalɗo jiiminde mi teskonde mi anda ndeɗo mi yinode. To qur'ana to arab to kala ɗemgal ngal jangata karfeji mum kewani. on jii alqur'ana arab so heewi ɓurani karfeje nogas e jeetati harfeere ɗi foti ari ardi. on jii pulaar o haaɗi ko karfeje capantati ɗiɗi harfeere gasi. ko jangata e hewde ko ɗo haaɗi. joni o waɗa pecce ɗum ɗa innira karfeje ɗum ɗa wiya masɗe gasi. karfeje masɗe ɗum rendata wona jangde heɓo. karfeje ɗe ɓole jangata, masɗe ɗe ɓole jangata, ko ma masɗe ɗe karfeje ndendata mbawa jangude an jangowo. masɗe ɗene ɓurani nayyi. portal dow, portal less, tural kowal ɗo ɗe kaaɗi. ko heddi ko fof ari ko fillade. portal gotal dow mbaɗa ɗiɗi wonta ɗiɗi dow. ngal lesngal gotal mbaɗa ɗiɗi wonta ɗiɗi less. tural ngal gotal mbaɗa ɗiɗi wonta turɗi dow. ari ardi. kowal ngal woni sidda o ko gotum. toɓɓel ngel kañum pottal dow nandi ko jahata. heddo polle ma. porgal mo portal dow, porgal portal less, porgal mo tural, porgal toɓɓel. ɗo masɗe ma kaaɗi. kala ko ene winde ene mase ɗo wawa ummade ɗo. ɗo teskima heewi wonde jangde ma wasa woɗɗude. kadi an bindowo ne tesko haala ma no kaalirta ni bindol ma ko noon foti yaarude. sa wi nene ay a darima de saɗa adda goɗɗo o abbo yeeso seeɗa. a wi nene soodi gasi. nene bange, soodi bange. kosam kaaɗam gasi. a wi nene, a wi soodi, a wi kosam, a wi kaaɗam. wadde a dañi ɗon geɗe nayyi: nene, soodi, kosam, kaaɗam. bindi ɗi mbasa jukodirde. kala bindol ngol bindata e bindi he, so pular, so qur'ana, so arab, yo wat haalama ka no kaalirta ni bindol ma so faye windude yo yaaru noon. sa wi alhamdu ay a darim lillahi rabbi ay alalim woni bange. arta wona alhamdu ay alhamdu ɗon yalti. alhamdu ɗon yalti. lillahi yalti. rabbi woni bange. alalamin woni bange. rendoya noon saɗa haala ɗum renta mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. ay
woni reddingol ɗa a silat alhamdu lillahi rabbi alalamina on saaha mbiye renndin mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ay tan daɓɓiɗa alhamdulillahi rabbil alamina ay tan ndenina mbiya alhamdulillahi rabbil alamina woni foti ɗane mbiya ko bismillahi ay bismi heedi bange allahi heedi bange arra heedi bange ahma ni heedi bange arra heedi bange hiimi heedi bange ngara noon ndennaɓe mbiya bismillahi arrahmani arrahimi ay a ari andina bismillahi arrahmani arrahimi ay de ngara noon ndenna ɗum mbiya bismillahi rrahmani rrahim ay bismillahi rrahmani rrahim ay joni noon wiya yawtim alhamdulillahi mbiya bismillahi rrahmani rrahimil ay min ƴetta mimo e al o ay pawodiraɓe min hamdulillahi ay min hamdulillahi ay rabbil alamina on saaha nan wiya yani law gotol no mbiyata bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ay ndaja mbasa fofta hay ɗokko ƴetti fofandu a nawanu poofa nder mbaɗa ay yeehi ha nder jaltina bool noon yaade mayru ay mi nanni bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ay mi gayni mi fooɗa naati bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ay mi fooɗa kay arrahmani rrahim ay kañum mi fooɗa kadi ay mi nanni maliki yawmiddin ay mi nana kadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ay mi yaltini kay mi nana kadi ihdina sirata almustaqim ay mi yaltini kay mi nana kadi صراط الذين أنعمت عليهم أي كي من نانا كي غير المغضوب عليهم ولا الضالين كسي دا سرا جنگ ƴettu fofandu moftaɗu nder sa faye haalde galtinaro seesa ene yaada jangde nde ha yetto jiɗa yettoɗo ni jangde waɗirte ekko mon nan ɗon ƴette kadi poofali mon mofton nder jaltina bool ɗo waɗi poofali ɗiɗen jalta ɗiɗen naata wadde ƴettude jaltoji ɗi nanna ko heewi sa jang ko heewi nannu ko heewi sa jangga seeɗa nannu seeɗa on saha fayalti tan yalta ko foti noon ay an janngowo ka ɓeto pofal ɗi ko jangga kone juuti waɗa mi motta ko juuti beele wawa haalde ko juuti ko kalan ko seeɗa mi motta seeɗa wawa tolnade hen ko nin kadi woni golle men ɗe ñinno kadi ciftinde on ɗon seeɗa o ko musidɗo moon guiɗo mo saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam